طال الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban, e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'iidu. Jokollo daneejo terɗe, daneejo ɓernde. Musidɓe tedduɓe, yeewiyankooɓe Ayaw Gunaas TV, calminaali tedduɗi fewde mon, kala ɗo mbaawɗon taweede e jokkude, sikki alaa, eɗen e aljuma hawri e 3 lewru juillet, ma mbiyen lewru morso, hitaande 2026, ko yettude Allah no feewi noon. Oɗon paami ɗum ko aadi e kala ñalawma aljuma, woni ngal ɗon dental ngal nganndantuɗaa soknaaɓe Madina Gunaas ena ngaadi waɗde ɗum ɗo e galle Ceerno, ko yettude Allah no feewi noon. Oɗo ñalawma hannde kadi, ngal ɗon dental waɗi, machallah, e tawtoreede keewal timmungal, soknaaɓe ɓe mbayniima e leyɗe ceertuɗe ɗo e wuro teddungo ngo Madina Gunaas ngam arde doomde nden ɗon moƴƴere Allah nde nganndantuɗaa ina tawee e oɗo nokku. Eɗen nganndi noon ɗum ko aadi gila e nguurndam Ceerno men Seek Siraaji Diine haa yetti halifa meɗen hannde o. Eɗen ñaaganoo mo nde Allah junnata balɗe makko, wadda heen cellal. Eɗen nganndi woni faandaare nde tan ko arde hesɗintinde almudaagal, kono kadi haani e hesɗintinde gille, kono kadi e hollirde yiɗde maɓɓe e galle o, kono kadi hollirde yiɗde maɓɓe e dental ngal. Ko yettude Allah no feewi noon, eɗen nganndi kadi seeraani e kala sahaa hoɓɓe ɓe nganndantuɗaa ko waynotooɓe nokkuuji ceertuɗi gila to bannge Fuuta haa yetti ɗo e Casamance haa e banngeeji ɗi kala. Arde hawritde e nden ɗon moƴƴere Allah, eɗen nganndi ko yettirde Allah no feewi, ɗum woni sababu o. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, yeewiyankooɓe Ayaw Gunaas TV, njokke rewindaade tan. Eɗen nganndi noon nde salaatu o juulaa ɗo, ko yettude Allah no feewi, en nduusi halifa meɗen tedduɗo Ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba. Caggal muɗum kadi, en nduusi Ceerno meɗen Ceerno Ibnu Umar Ceerno, jaaduɗen makko to rawde Ceerno men Seek Siraaji Diine ngam juuroyaade toon. Eɗen nganndi ɗum nene kadi ko aadi kala nde subaka juulaa, kono kadi, eɗen nganndi machallah ɗoon nene kadi worɓe ɓe mbayniima e nokkuuji ceertuɗi ngam arde hawritde e nden ɗon moƴƴere Allah nde nganndantuɗaa machallah. Oɗo sahaa ɗo, nden ɗon moƴƴere Allah nde nganndantuɗaa ina tawee e oɗo nokku wayniiɓe e leyɗe ceertuɗe ngam arde tottude o farilla subaka o, machallah. Kono kadi ɓe njooɗiima wudere wajifa nde caggal muɗum kadi woni nde jogiiɓe haajuuji ɓe njottini haajuuji mumen, kono kadi innuɗe sukaaɓe woni indeeli sukaaɓe ɗi haani e ñaagotonooɓe duwawuuji gooto heen kala, kala haaju mo adduno, machallah, waawi heɓde mo ko yettirte Allah no feewi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, jokke rewindaade tan Ayaw Gunaas TV, alaa ko jogori humpude mooɗon e kala sahaa e kala waktu. Min ndarii e feññinande mon golle dental ngal, emin ndarii e feññinande mon golle l'islam, kono kadi kala ko waawi feeñde ɗo e wuro teddungo Madina Gunaas, ko Gunaas TV woni ko dakmitta mon so hawrite e weleede jeyɗo. Ɗum noon, jokke rewindaade tan, jaltal ngal rewi laawol sanne, machallah, eɗen nganndi no woowi waade nii tan. Soknaaɓe mbayniima e nokkuuji ceertuɗi, tawi kadi koye gardagol Ceerno men Ceerno Ibnu Umar Ceerno, machallah, soknaaɓe ɓe nootitiima e keewal ngun ɗon batu ngu nganndantuɗaa daɗɗiiɗo, machallah, tawi kadi ɓe tawtoraama e keewal. Ɗum noon, jokke rewindaade tan, alaa ko jogori humpude mon yeewiyankooɓe tedduɓe Ayaw Gunaas TV. On njaaraama. Ceerno, yo Allah jaɓan en ziyaara o. Yo Allah yettin faandaare nde. Yo Allah moƴƴin njoortooji ɗi. Yo Allah humto haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en deemen Allah fof. Yo Allah yaafo en pergitte men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji men. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en newuyaaji mum keeriiɗi, wondude e ndeenka muuɗum. Yo Allah juunnan en nguurndam Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo heen cellal e semmbe. Enen ne, yo Allah rokku en fanndinde almudaagal men. Yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe, e ñemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bijaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barkeeji jokkorɗe gonɗe hakkunde meɗen e makko. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ceerno wi kala ko mbaɗɗen e ɗum yonata. Sinno en mbaawno, en mbaɗat ko ɓuri ɗum. Kono en mbaɗat fodde men nde kam haa laaɓa. Njetten Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere nde o waɗani en. Tawa koye ɓural makko e kaandingol makko e meɗen. Hay sinno noon wonaa kaandugol meɗen heen, sabu bakkatuuji meɗen e pergitte meɗen e ustaare meɗen. Kono ɗum fof e waade noon, ndee ɗoo moƴƴere, o heblii ɗum, o heblanii en ɗum, o waɗanii en ɗum, o waɗi en e nder heen. Hol ndeen moƴƴere? Oo ɗoo diine Lislaam, oo ɗoo sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, e ngol ɗoo laawol Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen nganndi tagoore makko ina yaaji. Ko woni e aduna hee ko e ɓiɓɓe Aadama, gila e raneeɓe haa e ɓaleeɓe, ɗum ina heewi no feewi. Ko fof ko tagoore makko. Ko kanko muuyi yo en peeñ, o feññini en. Gooto fof woodi ko rokki ɗum e ko haandini ɗum ko. Ɗum woni geɗal muuɗum. Yettoode woodani Allah. Ene woodi e tagoore makko he ɓe ngannduɗaa o yeɗaani ɗumen wonde juulɓe, wonde gooŋɗinɓe, wonde fiɓɓe mo, jaɓɓe mo, jaɓanɓe mo, etotooɓe gollude ko yamiri, etotooɓe woppude ko haɗi. Enen o suɓti en, o waɗi en juulɓe, o waɗi en sunniyankooɓe, o waɗi en tijjaaniyankooɓe, o waɗi en feranɓe Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallama. O waddi en e gooto e jiyaaɓe makko, almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tijjaani, radiyallahu ta'ala anhu, joom geɗal e nder Tijjaaniya. O waddi en e oon. Teranɗen Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallama. Teranɗen sabu diine o, e sabu sunna o, e tijjaaniyankaagal ngal. Ngarɗen tawtuɗen mo ɗo, garɗo tawi mo, e gaddaaɗo, e peeñɗo ɗo, ɓe fof ko arsike mumen arde wondude e makko. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Allah waɗani en moƴƴere, o nehi en, o holli en, o tindini en, o janngini en, o ƴoccini en, o walli en e denndaangal ko eɗen katojina. O walli en heen to diine men noon e to aduna men. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Yo Allah yommo moƴƴere. Kanko e ceerenɓe makko. Enen ne yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe. Dañirɗo noon ene foti tiinnaade. Enen noon ko noon Allah rokkiri en. Ɓeydoɗen tiinnaade e moƴƴinde diine o, e moƴƴinde sunna o, e moƴƴinde tijjaaniya o, e jokkude enɗam ɗam, e koddigal ngal. Tiinnoɗen heen no moƴƴi. Allah waɗi en ko en tijjaaniyankooɓe. Hay gooto e men woto jaɓ jooɗaade haa resa walla haa resee, tawa jaggaani laawol Cheikhana Ahmad Tijjaani radiyallahu ta'ala anhu. So jaggiine kadi yo wirdu, o gollira, o daña moƴƴere wonde heen nde. Njokken enɗam hakkunde meeɗen, moƴƴondiren, njurmondiren, mballondiren, ndeenondiren hurumaaji. Gooto fof yo reen hurum goɗɗo oon. Tiinnoɗen heen no moƴƴi. Ceerno wi eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala e njurumndeeru muuɗum, e moƴƴere mum, e ɓural mum. Yo Allah tabitin en e ɗuum. Yo Allah semmbin en heen, enen e denndaangal ko yalti e meeɗen. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seerenɓe mum. Ceerno men noon ene yamiri hannde yo en njaltin sadak. Tiinnoɗen heen no moƴƴi. Haalaama to jamaa to, enen ne kadi kaalaneɗen ɗuum. Tiinnoɗen heen no moƴƴi. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Ɓesnguuji ɗi yo Allah waɗ heen barke. Yo Allah waɗ barke e kala ko paggiɗen. Yo Allah ɓeydan en kawral. Yo Allah ɓeydan en kawridinal. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seerenɓe mum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Njiimi Allah jum so ceerno haali defte. Fewnu koyɗe maɗa, fewnu koyɗe maɗa. Jooɗoɗe no ɓe jooɗori ni. Koyɗe maɗa. Njiimi Allah jum so ceerno haali defte. Mbiye ba. Siñiije. Mimarak. Alif. Laam, laam. Ha sagiru. Alif. Laam. Ara. Ha tongu. Miim. Alif jawɗo. Nuunarak. Alif. Laam. Ara. Ha tongu. Jubriya. Miimarak. Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. Yo Allah jaabo du'a o. قال الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد. المجيد يزيد كرامة شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'iidu. Jokollo daneejo ter